Bismillahi rrahmani rrahim. Qul, wi an Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a'udhu bi rabbin nasi, miɗo mooli jeyɗo yimɓe. Malikin nasi, laamɗo yimɓe. Ilahin nasi, deweteeɗo yimɓe. Allahu akbar. Manan min sharril waswasi, e worodde seyɗaane mo ina soksokina. Manan alkhannasi, nemnotooɗo e ɓernde kala nde joomum o jaŋti Allah. Allazi, on, yuwaswisu, mo ina soksokina, fi suduri nnasi, e becce yimɓe, minal jinnati, e jinneeji, wonnasi yimɓe. Oɗon mbaawi huɓɓude lampaaji booba. Allazi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wannasi. E jinneeji e yimɓe fof. Allahu akbar. Manan ko ni de woni Qur'ana oɗo. Manan ɗiɗo nasiiji. Manan haza tartibu badi'u. Oɗo tartib na yooɗi no feewi. Wa zalika, Allah wi bi rabbin nasi, Allah wi malikin nasi, Allah wi ilahin nasi. Aɗa andi neɗɗo so ƴeewi awwalan, manan ya'rifu anna lahu rabban, mawa andu omo jogii Allah, lima shahadahu min anwa'i tarbiyati, sabi ko seedi e leƴƴi manan needi, ɗum woni rabbin nasi o. Summa idha ta'ammala, refti so teskima, arafa anna hadha rabba mutasarrifun fi khalqihi. O anda oɗo jeyɗo ina firlito e tagore muɗum nde, ghaniyun an ghayrihi, ko jondiniɗo gatana makko, fa huwa al-maliku, o woni lamɗo. Summa idha zada ta'ammulahu, so ɓeydi teskare makko, arafa, o anda annahu yastahilu, manan annahu yastahiqu an yu'bada. Oɗo lamɗo kañum woni kanduɗo e reweede, li annahu la yu'badu illa al-ghaniyyu an kulli ma siwahu, al-muftaqiru ilayhi kullu ma adahu. Sabi rewetaake so wona jondiniɗo gatana muɗum fof, kato jimɗo e muɗum kala ko wona kañum, masalan, ɗum woni Allah. Ɗum woni, on faami ɗum ɗo de. Ina jeeya e timminirde o Qur'ana nde ɗo simoore, isharatun hasanatun. Joofagol jooɗngol nan ɗo. Ka annahu qila ma anzalnahu kafi. Elle Allah wi en ko jippinmi ko yoni, ma farratna fil kitabi min shay. Mi ɗaccani hay huunde e deftere he. Fof mi haali. An nulaaɗo Allah, fala tadlub ba'dahu shay'an. Hoto yiiloyo caggal o Qur'ana hay dara. Bal iktasir ala al amali bihi wasta'iz billahi min ash-shaytani wal hasidi. Raɓɓiɗino gollirde nde deftere, moolo Allah e seyɗaane e hasidi. Li anna al abda idha tammat ni'matullahi alayhi kasurat hussaduhu insan wa jinna. Wallahi. Sabi maccuɗo Allah, so neema Allah timme makko tan, hasideɓe makko keɓata. Yimɓe e jinneji fof dañata hasideɓe makko. Ɗum woni manan Allah timmini deftere nde ɗo timmi ɗo. Minal jinnati wan nas. Ɗum noon jinneji e yimɓe fof mooloɗa manani hasidagal maɓɓe. Ɗe ɗo cimooje eɗe nafta e hasad no feewi, eɗe nafta e sihru no feewi. Kala ko ina moolore, ɗe ɗo cimooje ɓuri. Annabi wi jippinaaka e amam, manan ko ina moolore ha tolni e ɓura uzu bi rabbil falaq, e ɓura uzu bi rabbin nas. Kala kulɗo yitere, walla kulɗo hunuko, manan so omo heewi janngude ɗe cimooje, walla omo winda ɗe, manan omo moomo, ina heewi Allah tabaraka wa taala dandal mo e bone yitere, e bone hunuko fof, masalan. Wonno hono majji Annabi sallallahu alaihi wasallam wi jippinaaka e mum ko ina moolore Allah.